بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم بندرا بشغل يتجلى يجد رسول صلى الله عليه وسلم إن شاء الله نيوان من جوري مون ولو كبرايم جالي بوي تكنل إن أري يوسف دي تشيرمان تشيرم سيد ديب تونيور ورغين جيتم يوتر كفاتي الإسلام ayaw hebre di ndjay den daw tv e gadugal chairman channel babali chairman channel mamad kan adi wona dum gan chairman cherno mamad ahmad jack to o hijay wala ngi ndjay den daw mi chalmi mi njurmo kadi chalmi den dangal yewobe ayaw hebre di ndjay den daw tv wala cma du kanal natul fo mi chalmi mi njurmo dum ken seydou bismillah wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ala ibrahim naam mbiyon wa alaykum assalam kono mbiɗen ni tan gonɗen koye ayawo habrirde Ndiayen Pendaw TV naam sabtu de l'islam sa ardagol ceerno men ceerno Baba Ly e ceerno men ceerno Mamadou Kane ceerno men Mohamed Ahmadou Diack yalla yoɓɓe moƴƴere kamɓe dendanagal julɓe e rewɓe felogo ɓe ndewigo naam no mbiruɗani aɗa salmina dendanagal kanel naaɓe ɗo mbawi tawede no mbawi tawrede minenne kadi min calmini dendanagal kanel naaɓe foof ɗo mbawi tawede no mbawi tawrede min jejjitta no salminde minenne gueetema naaɓe gueetema Coumba Fatouma tappago melago belsitago kolce gay dimaɗi kono ceerno an gadɗo gueetem aɗan gueetem ne waade kanel gueetema waade kanel kala no gueetem wawi waadude kanel kanel ko commune gueetema ko commune communeagal kanel aɗa nawɗum e gueetem pardon aɗa nawde kanel e gueetem ceerno ko andintuma e joni jokken ceerno ceerno hanno joni pelliɗa joni kanel ko ɓuuri gueetema kone doore ko wadde ko nawtata hen ko andintuma ce n'est même pas comparable ceerno nanguɗa ko kanel mbimi ce n'est même pas andu kanel mami anda gueetema eyyi mbimi ko d'accord non non wat duken ɗum ɗon jokku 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 jokken jokku namde ma gacca gacca haalaeyyi kono mbimi pulaar wi nawtate koko jiiti mbimi eyyi jokken ceerno eyyi ko addi foof ɗum ɗo kam ko fati dewgal yimɓe resodirɓe debbo e gorko nam ko dewgal gonakkude mabɓe joni noon ɓe lurodiri ɓe mbaddi saabi ɗum noon ko debbo o wi gorko wawa yettade mo gorko wi ala no yetto no hanniri ni joni noni ɓaɗa namdi ɗo holko chari ñawi ɗo debbo wi gorko wawa yettade ɗum jettal hakkude debbo jettal hakkude debbo e gorko no chari wiri ni gorko wi no yetto fodde kattande muɗum no chari wiri ni joni noni ɓaɗa namdi ɗo ɓayde ko lurodirɓe holko chari ñawi ɗo machallah eyyi caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam no mbiruɗen ni tan eɗen ñaago jogorɓe daroyde ɓe fof yaafuyo nam ko ardi foof ken yimɓe tigui gona jinneji nam gona malaikaji eɗen juuma nam eɗen puujo nam kadi on gona masumina en woni gona renaɓe nam ko annabaɓe joguiɗum tigui enen hay gotel en gona nam kadi fawadi kadi namdal ko ngal namdiɗangal nam ko namdal ngal ganduɗa nam ewa ene wayno ene mbiyata keeridi nam di privé hakkude debbo e gorko nam ko gonga noon la haya afi dine nam gacce ngala e dine nam e ɗum ene selli tigui saria kadi gacce ngala e nam kono noon won konngudi tan so neɗɗo ne haala ɗum e nder ko huccite aduna fof ne ndara nam gacce ne nangga ɗum kaɗumen tigui kaɗum kaalowo matawde kono hanani tigi hani tan ko haaldude no wooridini aɗa andi ko lamdiɗa ɗo ko nam ko lamdal ngal ganduɗa ko lamdal cuuɗi ngal hakkude resodiri to nder suudu to tigi Allah woni seeda mabɓe nam